bismillahir rahmanir rahim. Naam. Suratul Duri. Naam. Makkiyatun ndeɗo ko makkiyankore. Naam. Nde ko makka jippi. Naam. Nyalaade nangam e nangam. Onon yimɓeji. Naam. Ngelo bala hen haju. Naam. Aha. Woto meme nyalaade ngelo ba koy. Naam. E kadi woto memneba haydara. Kene tampinaba. Naam. Woto piyeba. Woto mbeɗeba haydara. Naam. Allah haalniɓe ɗum. A faami. Ɓe mbori ngelo ba. Naam. Allah haalni Salihu wiɓe. Bismillah keblo. Ɗo e balɗe tati. Leftani jana e dow mabɓe. Naam. Nyalawma gadiɗo. Maale lefto no garata e mabɓe. Naam. Mi haalnaɓe maale ɗe. Kalnaɓe an Salihu. Nyalawma gadiɗo. Kala e mabɓe pindi so daari goto. Tawa jeesi mum en soydi. Naam. Mo darɗa fof tawata ko yeeso mum no soydi. Naam. Nyalawma on so ɓenni. Nyalawma ɗimmo. Mo darɗa fof tawa yeeso mum no wocci. Naam. A faami. Nyalawma tati ɓiijo. Mo darɗa fof tawa yeeso mum no ɓolini wi kurum. Naam. Ɗon haaɗi nyalawma tafto heno. Ñana heɓe korfinto. Naam. Ko ni ɓe kalkira kam. Naam. Faami. Jomiraɗo wi kadabat samud. Naam. Samud yankoɓe koye penni annabi Salihu. Naam. Bi dagwaha. Naam. Sibi mana majjere mabɓe. Naam. Idin ba'atha. Tumande yaaci. Naam. Ashqaha malkisaɗo mabɓe. Naam. Faqala lahum. Malkisaɗo o faqala lahum. Naam. Heɓɓiti wiɓe. Naam. Rasulullahi nalaɗo Allah. Naam. Biyeteɗo annabi Salihu. Naam. Wiɓe ɗum ɗo de naqatallahi. Naam. Ɗum ko ngeloba Allah. Naam. Woni ɗacce baɗo ngeloba. Naam. O sukuyaha. E yarirde mabba nyalommo ba yarato o. Naam. Fakadzabuhu. Ɓe penni oɗo annabi Salihu. Ɓe lundimo. Fa agaruha. Ɓe mbori baɗo ngeloɓe ɓe mbariba. Fa damdama. Ombi. Alayhim e dow mabɓe. Rabbuhum joomiɓe. Bi zambihim sibi bakkatuji mabɓe. Obbe dow mabɓe lefte. Fa sawwaha. O fondi ombode ɗe e mabɓe. Wala yakhafu. Hulata kanko Allah. Ugubaha. Tepitowo kan haala. Pour ko aɗa waɗa ni. Ala Allah hulata ɗum. Suratul Layli. Ɓeɗo simoɗe ko noon wiyete. Bismillahi. En ballinirima inde Allah. Arrahmani. O joom yurmede hewɗo huttudinde aduna e lahara. Arrahimi. O joom yurmede heranide juɗɗo e lahara. Makkiyatun. Simore nde ko makka nde jippi. O hiya simore nde. 21 aya. Ɗo ko aji nogas e goo. Walleyli. Wodiri jamma. Iza yaghsha so tawi mana o nibbiɗi. Nibbiɗini hakkude asmane leydi. Wanna haari mi wodiri nyalawma. Iza tajalla. So hunci. So mana ko addi lumiére makko kanko nyalawmo wama khalaga e ko tagi azzakara gorko wal unsa e debbo hawa e adama balla wiyamni ala ɗo ko kala debbo e gorko Allah wondiri ɗo en Allah koye wondiri ɓeɗo inna sa'yakum onon ɓeɗo yimɓe Allah koye wondi wi golle mon ɗe la shatta koko cirti faamiɗo no moƴƴi fa amilun lil jannati bi ta'ati ne waɗe mon gollonowo aljanna onko ɗoftiɗo Allah wa amilun lin nari bil ma'siyati ne waɗe mon gollanta ko jengue ko goofi waɗata fa amma man noon so tawi ko on mo ganduɗa aada o totti haqqe Allah wattaɗa o huli Allah o saddaga o gonɗini bil husna moƴƴere nde ko wiide la ilaha illallah deweteɗo ala so wona Allah o gonɗini ɗum ɗo amma man so tawi ko on aɗa dokkuɗo haqqe Allah wattaɗa o huli Allah o saddaga o gonɗini bil husna ngol moƴƴol ngol la ilaha illallah on de jomiraɗo wi fasanu yassiruhu amin payi newnandemo lil yusra wonande newuya oɗo ko aljanna sinut tan fiisi oɗo noon wona sinut wona no gandirɗen ni façon yassiruhu wona hamin payi ala Allah kay koko heble ha gasi ko sinut tan fiisi kono a hutorta kon taw ko 100% ala Allah koko hebli kala golluɗo ko moƴƴi aljanna koko jooɗi koko hebla ha gasi wona hamin payi ala Allah kay waɗi gasi fasanu yassiruhu amin payi heblandemo ɗiɗi sora wonande newuya oɗon newuya noon ko aljanna fa amma man so tawi ko on noon bakhila ɗawɗo haqqe Allah haqqe Allah yonti omo jogii ɗo yaltini haqqe Allah o sali yaltinde wasatagana o yondiki ni ga baraji Allah fonno hokkude mo so yaltini haqqe Allah o wande fasanu yassiruhu Allah wa kadhaba o fenni bil husna kongol moƴƴol la ilaha illallah wande fasanu yassiruhu min pay heblandemo lil usra wonande tiɗalla oɗo tiɗalla ko jeygol wa ma yughni te nafata duñata an hugama ko maaluhu jawdi makko iza taradda so weddama e jeygol ay ko sa haɗi yaltinde haqqe Allah ko o mofti ɗum jawdi ndi kala no ndi foti jango so tawi ɗum no wona sababu wedde nder jeygol ɗum wawa daranademo to wedde nder jeygol wadde yaltina haqqe Allah o pofta
fami ɗon no moƴƴi amma man so tawi ko on bahila ɗawɗo haqqe Allah wasatagna o yondukini ga baraji Allah o jogonno dañoyde so yaltanini Allah haqqe mumo wa kadhaba o fenni bil husna fenni kongol moƴƴungol wiide la ilaha illa Allah o jaɓani ɗum sabu sa jaɓi ɗum ɗo a jaɓat ko Allah yamirma fasanu yassiruhu amin payi heblande on ɗiɗo usra wonande jeygol te kadi wama yughni on saha nafata anhu ga makko maluhu jawdi makko ila taradda so tawi mana o weddama nder jeygol inna alayna ene ɗo amen ɗo ngal huda peewal minen Allah subhanahu wa ta'ala min peñini lawol peewal ndi min cuuɗani haydara ha neɗɗo yalta e majjere beele o wasa o manare wondade ko farande wondade inna lana ene ɗo amen ɗo lal akhirata l'akhara wal ula ya aduna kala so tawi ko aduna jidda min dokkuma ha timma min jogi te ko l'akhara jidda min dokkuma ha timma te ko aduna tan jidda so min dokkima fama ala gueɗal l'akhara te ko l'akhara jidda min tottuma aduna min tottuma l'akhara ami ɗon no moƴƴi inna lana ene wodani min lal akhirata l'akhara wal ula ya aduna kala faman talabahuma min ghayrina faqad akhda kala ɗaɓɓuɗo ɗiɗo ɗiɗi ko wona ɗo amen ɗo minen Allah o koye woofi o heɓata ɗaɓɓi aduna banggue goɗɗo wallahi a heɓata sa ɗaɓɓi l'akhara banggue goɗɗo wallahi a heɓata minen noon foof nen ɗo kadi kala ko ɗaɓɓuɗa ko min dakkanma jomiraɗo wi fa anzartukum oɗon koye mi hulɓini on mi jertini on onon yimɓe makka holko jertinmi on mi jertini on naran jeenge kala za ngol ene dulɓito ngol ganduɗa ene hulɓini dulɓitagol aɗa mi jertini on koye la yaslaha natata e ngel jeenge illa al ashqa so wona malkisaɗo alladhi on malkisaɗo kadhaba fennunoɗo annabi o sallallahu alaihi wa sallam wata walla o ɗurni galimanagal o deni jogoɗo natude ngeɗo jeenge o koye malkisaɗo pennude nelaɗo jaɓani nelaɗo o rumti limanagal o ko malkisaɗo wadde Allah wi ko o natoyde nder jeygol he fami ɗon no moƴƴi eyyo fa anzartukum mi jertini on noon jomiraɗo wi mi jertini on naran jeenge talazza ngol ene dulɓito jeenge nge ganduɗa a yaslaha natata e magge illal ashqa so wona malkisaɗo alladhi on malkisaɗo kadhaba pennuɗo annabi sallallahu alayhi wa sallam wata walla o ɗurni galimanagal fami ɗon no moƴƴi kala ko wona oɗo Allah ne wawi yafade ɗum ɓay ko hakkude makko e Allah subhanahu wa ta'ala inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi kono wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha Allah wi kala ko mbawɗa wadde ɗum wayde ko hakkude ma e makko ka jiyaɗo makko on wawi yafademo so welama wona ko jaforo tan de ala ko so tawi o jolama kono so tawi a darni hunde a wi ɗum ɗo ko Allah aɗa sujjana ɗum ɗum o wawa yafademo fami ɗon no moƴƴi pennuɗo nelaɗo noon jaɓani limanagal on kay fitu ko jaɓani Allah ko goɗɗum o ƴetti o waɗi Allah neɗɗo kay sallara alay saago ma daña Allah tan sa jaɓani Allah noon wadde a ƴetti goɗɗum o waɗi Allah wadde ko ɗo paaɗa fami ɗon no moƴƴi eyyo wa sayujannabuha ene fayi ma fami ɗon no moƴƴi ene fayi woɗɗinede jeenge nge al ataɗa on kulɗo Allah alladhi on yu'ti man rokka malahu jawdi makko yatazakka amalaɓa to Allah subhanahu wa ta'ala ay kala baɗowo dani on de ne woɗɗine jeenge nge Allah ne woɗɗinamo ngeɗe jeengo wasa nadde Allah hokkimo jawdi ndi o ƴetti jawdi ndi o ƴeewi hen haqqi Allah to heede jawdi he o yaltini mana haqqi Allah o oɗo de Allah ne woɗɗinamo mana ngeɗo jeenge sayujannabuha fayi woɗɗinede ga jeenge nge al ataɗa on kulɗo Allah alladhi on mo ganduɗa eyyo yutima no rokka malahu jawdi makko tazakka omo laɓɓina hoore makko to Allah subhanahu wa ta'ala wa mali ahadin wonani hay goto indahu ene ɗo makko ɗo min ni'matin nema tujzamona yanam hay goto ala nema woni yeɗo ɗum labatiga so wona ɗabbude waji rabbi yeeso jomum ala towɗo baraji walla sawfa yama yarda beleɗa an nelaɗo Allah sallallahu alaihi wa sallam yo ko Allah joguɗo ko dem ko woni aljanna ndami yiɗa wona aljanna bismillahi rrahmani rrahim suratu duha fami ɗon no moƴƴi ɗo ko suratu wadduha wiyete makkiyatun ko makka nde jippi o yeesimore nde 11 aya nde waɗi aji 11 fami ɗon no moƴƴi walamma nazalat kabbara sallallahu alayhi wa sallam akhiruha fasanna takbiru akhiruha fami ɗon no moƴƴi nde ɗo simore nde jippi nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam habbi Allahu akbar la ilaha illa Allah wallahu akbar lillahi alhamd tuggiɗo ha haggine deftere nde joofa kala simore ne jettiɗa kabbira
nelaɗo sallah sallam senni ɗum ɗo fami ɗo no moƴƴi allahu akbar enen mbi allahu akbar makkiya toon ko makene jippi o yeesi morde ihda asharata aya aya 11 fami ɗo no moƴƴi wadduha jomiraɗo yimi wondiri beetewe noon ko arwande ñalawma walla yama dendagal ñalawma fof wiyata ko beetewe to banggue mana defte fami ɗo no moƴƴi wadduha wondiri beetewe walleydi wondiri jamma za sadia so tawi mana o hippini ɓere makko walla o deeƴi ma wadda'aka a ñaanima a nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam a ñaanima ma wadda'aka woppanima a ñaanima rabbuka joome wa ma qala e kadi mana o a ñaanima hefere ɓe mbino nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam jooɗima balɗe 15 wahyu jippaki e makko ɓe ngari ɓe mbi Allah ande cheyɗane mawo koko woppuma mo mbiyata ko Allah mawo ko goppunoma de balɗe 15 min jiyani wahyu ne jippo e maɗo laqad khalaqnal insana min tagi neɗɗanke fi kabadin e tampere neɗɗo taga tan koye tampere gila puɗɗogol gurdam makko ha gurdam makko gasa koye tampere tan woni kanko neɗɗo a faami walu ma yukabidu qadu surratihi jomiraɗo subhanahu wa ta'ala wi ko adi le neɗɗo hawrata e tampere ko adi komo hawra e tampere ko taƴede wuddu makko kanko neɗɗo o faami ɗo no moƴƴi ɗum adi taw a faami o ɓitte a nani woda ko muusimo o wawa wiide ko ɗum musatami a faami so tawi ko ɗo yiɗi ŋaañe o dañata ŋaañe ɗe ɗo wawi wiide ɗo ŋatata faami ɗum fof ko tampereji ene yaha hay muynam ko tampere a faami so yeehi ha ɓooyi seeɗa putgol ñiije ko tampere so yeehi ha ɓooyi seeɗa dillinde ɗemgal mum e yidde haalde en taskora hoɗum tan kono deftene kaali ɗum ko hunde muusde no feewi aɗa yiɗi haalde aɗa force no kalduɗa aɗa force ɗemgal ngal beɗe ngal wowa haala ka watta haalde ɗum ne muusi no feewi en gona taskoroɓe ɗum ko hunde muusde no feewi faami ɗo no moƴƴi so ɗum ɓenni o ɓenna ɗon o yaha o sippire yidde entede ay ento ko gownoɗa duuɓi ɗiɗi a meeɗa andude so wona ɗum fina suba goto mbiyeɗa woppu ɗum ne muusi no feewi faami an joni sa haɗa maaro tan mbiyama woppu haalama haymaro a faami ɗo no moƴƴi eyyo jaram konte tenaɗa mawɗum machallah eyyo hankadin o ɓenda kadi o yawa kadi o wadde mana yidde sunninede ɗum ko tampere faami ɗo no moƴƴi yo ɗum ko tampere so ɓooyi o wadda e sunnoji so ɓooyi o wadda mana o sippiri yidde dañde gandal so ɓooyi o sippire mana e needi so ɓooyi o sippire mana yidde mawnude so ɓooyi o sippire yidde resde walla resede so ɓooyi o sippire yidde dañde ɓesgu so ɓooyi o sippire hankkadi yidde hankkadi ko ni tan neɗɗo gurdam makko fof ko tampere kala ɗo jiiɗama wonko sohli ɗum ko tampere tan a faami jomiraɗo wi lagad halaganal insana min tagi neɗɗanke fi kabadin e tampere e sattede a faami dendagal komo wuura e tampere tan o woni so immima e aduna kadi wona ɗon tampere nde haaɗi tampere ne jokki a faami waɗi wiyede e qabri ko tampere gillo gasgue no way fadde ni hay so yaaji seeɗa wiye aha so tawi on nandimo hen mbaɗe hen ɗo leɗɗe seeɗa walla kaaƴe yo ɓittumo oto gaska ha yaaji no feewi leydi artire jomum yatan leydi ɓenna namde maleykaji a faami sen limti ɗum gasara ɗo ha jettoɗa hankadin so tawi noon ko malaɗo alhamdulillah gila o yaltani aduna ɗo maleyka o ari ɗo ko gila ɗo andata ko malaɗo o holla e galle makko jeygi kanko neɗɗo oɗo malaɗo a faami o wiye ayi oɗo ko galle ma wonno aɗa jogui ɗo galle aɗa jogui to galle kono a gollanani oɗo galle o to gollanɗa wadde ko to paaɗa sa gollini oɗo noon ko ɗo woni galle ma waɗi mbiɗen neɗɗo fof ne jogui galleji ɗi mo jogui galle aljanna mo jogui galle jeygol heddi noon ko mo gollani fof ko toon o fayi faami eyyo a yahsabul insan beele jikkat neɗɗo kam beele neɗɗo kam sikkat Allah ñagadira min hattanani alayhi e makko ahadun hay goto beele neɗɗo kam sikkat kañum hay goto hattanani ndu cikata hay goto ala ko wawi ma
wallahu qadirun alayhi Allah kayne hatte dow makko Allah ne jogii doole kala ko wela wadde no makko waɗata dow makko yaqulu kanko neɗɗo omo wiya a halaktu min de mi halki mi bonni e ngañgu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam maalan jawdi lubatan kewdi a yiyat tan nden saaha sallallahu alayhi wa sallam neɗɗo adda jawdi min million ngaji milliard uji yidde sodde ɗum silemeji ɗe yo nawe kaɓire yo e nelaɗo yimɓe muɗum ɗon no moƴƴi a yahsabul insan beele neɗɗo kam jikkat Allah yaggadira hattanani alayhi e makko ahadun hay goto wallahu qadirun alayhi Allah noon ne hattana e makko yaqulu nana hamo wiya alaktu min demi halkimi bonni jawdi kewndi malan lubadan jawdi kewndi e ngañgu nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam a yahsabu beele kanko kamo jikkat Allah yarahu yiyatamo ahadun hay goto ko waɗata ko alam naj'alahu bele min mbaɗanani mo minen Allah aynayni gite ɗiɗi minen dokki mo ɗeɗe gite mo yirede wali sanan min mbaɗini mo mana ɗemgal ko minen mbaɗi ɗemgal ngal o haaldata ngal de wa shafatayni min mbaɗini mo mana mbildi min mbaɗini mo a faami ɗon no moƴƴi de min mbaɗini mo toni ɗiɗi ɗi paddi ñiiƴi ɗe so neɗɗo alano toni ceerno sofano dartako de fatayni min mbaɗanimo mana toni ɗiɗi wa hadaynahu min pewnimo annajidayni e laaɓi ɗiɗi min kollimo laaɓi ɗiɗi laawol peewal e laawol mana halkare o suɓo hen gotol noon fa amma man ɗagaba asaral hayata dunia fa innal jahima hiya al mawa kala battinɗo e oɗo aduna o gollani aduna on ko jeygo woni janji muɗum wa amma man khafa maqama rabbihi wana han nafsa anil hawa fa innal jannati hiya al mawa kala on kulɗo janggo so darima yeeso Allah holko o jogori haaldude e Allah subhanahu wa taala o haɗi fittaɗo makko belaɗo muɗum o waɗi ko Allah yiɗi woppi ko Allah haɗi sagal o hellifama oɗo de mana ko aljanna woni janji mum wadde jomiraɗo wa hadaynahu min peññinanimo min kollimo annajidayni laabi ɗiɗi ɗarigal khayri wa ɗarigal sharri kollimo lawol moƴƴol kollimo lawol bongol ngol suɓo hen gotol joni noon falagata hamal agabat ko haɗi mana kanko o fawño agaba wama adaraka holko antinuma sallallahu alayhi wa sallam mal agabatu holko woni agaba de fakkuko hoɓɓidde raqabatin daade jiyagu aw walla so ɗum ala it'amu ko ñamminde fi yawmin e nder ñalande zi masghabatin joom kooƴe yatiman taw ko alyatim za maqarabatin jomiraɗo bandiragal aw miskinan walla miskinu za matarabatin joom basal summa refti kana wala to min alladhina immorade ɓen amanu gongdimɓe Allah wa tawasaw ɓe mbasodira hakkude mabɓe bis sabri e ɗoftare e muñal Allah wa tawasaw ɓe mbasodira bil marhamati e jurum e dow tagore Allah ulaika e jogui bo sifa moƴƴo ashabul maymana e goni yimɓe jungo ñaamo ɓe ganduɗa janggo so tawi mana Allah mana hasbiɓe dokkirte kayitaji mabɓe o jungo ñaamo walladina ay ɓen kafuru yedduɓe Allah walla ɓe jeddiɓe ayatina e kawiseji Allah hum kamen sahabul mash'amati ɓe goni yimɓe nane ɓen dokkirte juuɗe mabɓe dokkirta talki mabɓe ko jungo ñaamo jungo ngo nanne becce he go yule o yaltire caggal keesiga toon ɓe jaggir talki mabɓe bataki mabɓe faami ɗo no moƴƴi alayhim ɓeɗo woni e dow mabɓe narum jeygol musadatun sokange nanedir jeygol soke ɓe nandata dille boowal wona dulɓir haali jeygol nder to ɓe gonto yo Allah dandune ngeɗo jeey bismillahi rrahmani rrahimi suratu shamsi ndeɗo simore ko suratu shamsi wiyete simore nangue makkiyatun ko makka nde jippi o hiya simore nde hamsun ko asharatu aya waɗi mana ko aja 15 bisimillahi mballidorima inde Allah arrahmani Allah koy ko joom yurmede hewde huftidinde aduna e lahara arrahimi ko joom yurmede heeraniɗo julɓe to lahara washamsi jomiraɗo yimi wodiri nangue wadduhaha e beetawe muɗum wodiri nangue tawi nangue mana yalti ha fuɗɗima mana addude lumiére o wodiri oɗo lumiére wal qamari mi wodiri lewru ida talaha so tawi ndu ƴellitima sahane nangi muti lewru ƴellito yalta kañumne holla golle muɗum wanna haari mi wodiri ñalawma ida jallaha so tawi ɓamtima koko niɓɓinno ñalawma ari addi mana lumiére muɗum walleydi mi wodiri jamma ida yagashaha so hippi niɓɓere muɗum ɗon no moƴƴi wassamayi mi wodiri oɗo asman wama banaha e ko mahimo wal ardi mi wodiri ndiɗo leydi wama ɓahaha e ko wettindi wa nafsin mi wodiri kala fittandu wama sawwaha e on taɗɗo ndu o Allah wodiri hoore mum
فألهمها الله كوي مانا فامي الله لونجيني فيتالو فجورها باندياغال مايرو وتقواها يكولول مايرو الله wadi pittali kulde Allah ha yetti nokku wadi pittali din ko bandiji Allah haletaaki hadi kula ko Allah non longinta so Allah wadi neddo ko malado Allah fo baado wadde feraw malkise so Allah wadi neddo ko malkisado أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم صدق الله مولانا العظيم وبلغ رسوله الكريم ونحن على ما قال ربنا وخالقنا ورازقنا ومولانا من الشاهدين اللهم ربنا تقبل منا ختم القرآن وتجاوز عنا ما كان في تلاوته من السهو والنسيان أو تحريف كلمة عن موضعها أو تغيير حرف أو تقديم أو تأخير أو زيادة أو نقصان أو تأويل على غير ما أنزلته أو ريب أو شك أو تعجيل عند تلاوته أو كسل أو سرعة أو زيغ اللسان أو وقوف بغير وقف أو إدغام بغير مدغم أو إظهار بغير بيان أو مد أو تشديد أو همزة أو جزم أو إعراب بغير مكان فاكتبه منا على التمام والكمال والمهذب من كل الألحان فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضل من قرأه مؤديا حقه مع الأعضاء والقلب واللسان وهب لنا به الخير والسعادة والبشارة والأمان ولا تختم لنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبهنا قبل المنايا عن نوم الغفلة والكسلان أمنا من عذاب القبر ومن سؤال منكر ونكير ومن أكل الديدان وبيض وجوهنا يوم البعث وأعتق رقابنا من النيران ويمن كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثبت أقدامنا على الصراط وأسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان استجب دعاءنا بحق التوراة والإنجيل والزبور والفرقان أعدنا جميع ما سألناك به في السر والإعلان وزدنا من فضلك الواسع بجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلاعة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار والناس المفسدين سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بعناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن ورفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان
اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء، وبكل حزب حسنة، وبكل نصف نعمة، وبكل ربع رفعة، وبكل ثمن ثناء. اللهم ارزقنا بالألف ألفة، وبالباء بركة، وبالتاء توبة، وبالثاء ثوابا، وبالجيم جمالا، وبالحاء حكمة، وبالخاء خلانا، وبالدال ذنوا، وبالذال ذكاء، وبالراء رحمة، وبالزاي زلفة، وبالسين سناء، وبالشين شفاء، وبالصاد صدقا، وبالضاد ضياء، وبالطاء ظهارة، وبالظاء ظفرا، وبالعين علما، وبالغين غناء، وبالفاء فلاحا، وبالقاف قربة، وبالكاف كفاية، وباللام لطفا، وبالميم موعظة، وبالنون نورا، وبالواو وصلة، وبالهاء هداية، وباللام الألف لقاء، وبالياء يسرا يسرا يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأناه ونور ما تلوناه هدية واصلة مقبولة منا إلى روح سيدنا محمد عليه السلام، وإلى أرواح أصحابه رضي الله عنهم أجمعين، وإلى أرواح جميع الأنبياء والأولياء والمرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشائخنا خاصة، وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات أجمعين عامة، وإلى جميع أصحاب الخيرات من المؤمنين والمؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين، واخذل من خذل المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء. فكلنا يا أول يا آخر يا ظاهر يا باطن وليا ونصيرا. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يضل من واليت ولا يعز من عاديت، تبارك ربنا وتعاليت. لك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما أعطيت. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك، لا ملجأ ولا منجا منك إلا إليك. اللهم اقسم لنا من خشية ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا والآخرة. اللهم متعنا بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد وهذا المكان آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم لا تردنا خائبين، ولا من رحمتك مطرودين، ولا من جودك وكرمك محرومين يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا أسيرا إلا يسرته، ولا مظلوما إلا نصرته، ولا مهتسبا إلا وفقته، ولا مجاهدا في سبيلك إلا رددته سالما غالما، ولا حاجة منا من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاة إلا أنتنا على قضائها ويسرتها، برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب المساكين، وأن تغفر لنا وترحمنا، وإذا أردت بعبادك فتنة فقبضنا إليك غير مفتونين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة عمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم يا لطيف يا خبير يا خالق يا خلاق، أغثنا بالفرج والنصر والتمكين والفتح المبين، والطف بنا في قضائك السابق، بحق لا
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وبحق اسمك اللطيف يا لطيف يا لطيف يا لطيف الله لطيف بعباده يرزق من يشاء وهو القوي العزيز والحمد لله أولا وآخرا وظاهرا وباطنا وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين أجمعين وسلم تسليما كثيرا أسيرا دائما أبدا إلى يوم الدين وحسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير والحمد لله رب العالمين وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بارك الله فيك. آمين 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 يا رب آمين آمين يا رب آمين يا رب يا رب يا رب يا رب يا رب آمين آمين يا رب يا رب Morati